Hello, hello everybody. Ça va, comment vous allez? Alhamdulillah. C'est votre sister Sala. Hannde en njillu men Double SP, njillu men aussi e nder Fouta. Hannde eɗen ɗo to Wuro Sogi. So nani Wuro Sogi, il y a des talents, vous voyez. En mbaɗi, ko mbiyata ko, en lokkiti un artiste, machallah, un rappeur plein, biyeteeɗo Arceur. Vous voyez, quand on dit Arceur, il est prêt à se présenter. Voilà. Sans plus tarder, en njahan, ndokken mo, o salmini banndiraaɓe. Voilà. Salut frère. Bon, salam alaikum, salam alaikum à tous les spectateurs. C'est votre artiste Archer, ɗo e Wuro Sogi, Fouta, Sénégal. Maa ngi leen ziare, maa ngi leen shout out. O ko Philosophe Peul, Philosophe Sogi 1, from 4 étoiles, rue 22. Mboɗo ɗo avec my sister Sala. Ok, yup, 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 bro. Arceur, bienvenue dans l'émission Njillu Double SP, comme d'habitude, hein. Jooni mi hokkuma ɗo henna beat gooto. Mbaɗna kam freestyle impro. Voilà. Nguna ɗo henna jaw jaw, mbiɗa anndi aɗa waawi waɗde ɗumen. Ok, allez. Yo, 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 I say, yo, yo, this the beat, est-ce que heftini? O ko Arceur, pomoro doole mi jogi ñini. Yaw, bamum rap, bamum rap, reɓe mi so mi ari leri. Wona min, wona e ma, ko sus andi du, min kalmo jaggi mi fii. Yaw, hoore nde ene heewi, kalmo jaggi mi boy fils, boy fo mi ubbi. Philosophe, Philosophe Sogi 1, min ko Archer, kalmo jaggi mi boy mi liɓi. Yaw, wona an, wona min, kalmo jaggi mi fof, boy min mi soppi. Yaw, fils de pute, est-ce que heftini? Bari succès fils, boy melni Ferrari, c'est rap dafa haut, dafa low, Archer ma ndiga, dafa haut. Yaw, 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 yaw. Moɗen kafi zéro tapet, bari stop ɓe, minen rap, minen rap. Wona god min, awe, awe. Ɗo duñu benn, Archer, Philosophe, boy hegal, boy min. Yaw. Yup, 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 machallah, machallah, ɗo wuli jaw, hein. Yeah. Caggal ɗum noon, en ngartane holi gonɗo Arceur, e holno, hol année puɗɗa rap, e voilà, au fait, kalna min, au fait, année puɗɗa rap, e hol gonɗo Arceur, e innde Arceur, holto ummori ma? Bon, Archer, comme son nom l'indique, Archer, comme genre ko deux innde woni nder heen, art e cher. Art o nak ko AR égale artiste, cher o égale le mot cher. Mbaɗmi regroupé deux noms ɗi woni Archer. Yeah, Archer ko jeune talent, e borom hoore, borom gandal, ha inniri hoore mum Philosophe Peul, e philosophe ɗo e nder Fouta. E min woni Archer, waaw. Ok, an jooni, hol motivation mo keɓɗa ha naɗa e game he? Yeah, min sa yi ɓurmi e raɓe ko simple passion. E depuis l'an 2016 17, e y avait mon oncle qui chantait, e finalement il a laissé. C'est pour cela min mi yiyemo ko, mi yiyemo hunde, mi yiyemo kadi, mi yiyemo gandal, mi yiyemo mbawka. Ɗum tagi min keptimi ɗum ɗon. E mbattimi joni ngarmi e game he quoi. Mais waaw, si. Ok. Arceur, combien de projets mbaɗɗa depuis ta début de carrière? Hol projet mo mbaɗɗa? En plus, sa haalno projet o, mbanna kam résumé projet ma. E carrière am, j'ai fait que deux projets. Waɗi deux projets. Projet goto ko Ma Waylo, woni dernier projet am. Premier projet o ko Fouta avant tout. Premier projet o, il y avait quatre titres. Ouais, il y avait quatre titres. Dernier projet o, il y avait six titres. Titre Yowla Love, My Life, Nammu Naala, ene wonde Laawol am, ene wonde min e gayni goto, mi waɗa mo sawdab, woni Kawsu Brown, sound ene wiye Amitié quoi. E ɗiɗon projet ɓammi wadde. Après ɗiɗon projet, j'ai fait deux clips. Deux clips, woni clip goto Yowla Love, moi avec Fada Mix. Mi waɗi clip goto min seul, e boîte vocale quoi. E on clip ha joni nan doge réseau ji he. En mbawi wadde ɗum suivre e compte am YouTube, Archer Officiel. Ok, a wi premier projet ma o wiide ko Fouta avant tout. Pourquoi mbaɗa choisir oɗon titre? Sa yi mi waɗi choisir titre Fouta avant tout, si la komi Fuutanke, komi ɓi pullo, e jibinande Wourossogui, sa yi mi waɗi Fouta avant tout, ko affaire o ko ɗo quoi, avant goɗɗo ko ɗo. Ɗum tagi mbaɗmi projet Fouta avant tout. ha ɓuura ɗo en, so ɓuuri ɗo en, après des projets et des projets. Joni, deuxième projet o, a wawi artande minen hen. Après mbaɗa décortiquer titre par titre. Et aussi pourquoi mbaɗa choisir oɗon titre. Deuxième projet o ko Ma Waylo The Mixtape. Ma Waylo The Mixtape woni ko heewi waylima hen. Eyyi, on était des trios. Maintenant si devenu l'héros. Ko min tara min gonno. Ɓen tara ɗiɗo ɓe goppi, heddi min goto. Ɗum woni Ma Waylo The Mixtape, heddi min o. J'ai fait un projet de six titres. Premier titre o woni ko Nammunala, e son trahison. Deuxième titre o ko My Life. Taw wona banngal affaire mbagel genre yooyu. My Life comme genre ko nguurami ho. Non, non, love nani hen. Eyyi. Troisième titre o ko Yowla Love, min e Fada Mix. Eyyi. Quatrième titre o ko Lawlam. Lawlam. Cinquième titre o ko mino avec Kaws Brown, Amitié. Ok, genre somi faami, e nder haala ma, a waɗi mentionné wodi mo gonɗa trois personnes. Cela veut dire koye groupe gonnoɗa. Mais an joni, genre, début carrière ma, puɗɗinɗa ko koye solo walla puɗɗinɗa ko koye groupe? No mbirmami ni tan, début carrière min gonno ko groupe. Eyyi, wonno groupe New Game. Eyyi, ko on groupe gonnomi, on groupe, puɗɗirimi yimde. Maintenant joni ko carrière solo mbaɗami. Kamɓe ɗiɗi ɓe foof, ils ont abandonné. Heddi min o, moi je vais suivre le passion. Hami heɓa ko potmi heɓde o, hami heɓa kadi ko jinmi heɓde o. Ok, merci beaucoup. Joni en gartan question goɗɗo ɗo. Est-ce que Arthur en jogdi relation avec les artistes Sénégal ɗo, Mauritanie, whatever? Est-ce que en jogdi relation? Min mboɗo jogde relation e kala rappeur gonɗo ɗo e Wourossogui, e kala gonɗo ɗo e Fouta. E ko ligga tan, min mi andira goɗɗum quoi. E sa yi ɗum ɗon, ko joga relation oɗon hokkata ma ko heewi, hokkata ma kadi ko jiɗɗa ho. E rappeur en jeeya featuring ɓuuri hokkudema doole. Kalta anda, ma ande ɗon. Kalta meeɗa yiyede, ma yiye ɗon. E relation am ɗo e rappeur ɓe Fouta ɓe, surtout ma Wourossogui. Wax dëgg Yàlla, nice quoi. Hay goto mi jogdari hen goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum. Mbiɗa an relation, manam a adda probléme relation manam e Wourossogui. Mais min mi waɗi bien précisé, mbimami Sénégal ɗo e Mauritanie, par ce que komi kalɗo, mi wiyani ɗo tan ɗo ɗo. Manam hay goto jogdari probléme. Mi haalani haala Wourossogui précisément de, komi kalanɗo mo, artiste aji ɗi foof, hay goto jogdaki hen probléme. Hay goto. Relation, non, mi yiyani hen probléme de. So wona neɗɗo jogonomi hen probléme, taw mi tinani walla mi nanani, mais ala mo jogdimi hen probléme quoi, c'est sûr et certain. Eyyi, joni an, kala suudu mo jemmi ɗi, oɗo saaha o, woni Kanel, Wourossogui ɗo, ene wonde Sinthiou Bamambé. An hol tuus mo dokkata hen, hol yiyande ma hen genre en fait? Damlen Fadj, ko min, komi no wiyatno kadi, min komi cafruɗoɓe quoi. Eyyi. Depuis mi yino clash uji, surtout ma ɓe, comme genre ɓe kaale Wourossogui, comme genre ala rap, genre yoyo. Eyyi, mi ar mi safra, mi halla ɓe Wourossogui ene waɗi rap. Eyyi, des talents et des talents nan ɗo hen. Ko c'est simplement ɗum ɗon, mais ala probléme hay goto. Eyyi, c'est juste ko hollude ɓe talent nan ɗo hen, rappeur ɓe nan ɗo hen. Eyyi, mais probléme ala hen. Ɗum koye wawa wonde, an déjà mbiɗa an ala probléme hay artiste goto. Te déjà aɗa waɗa yimɓe classé an. Comment ça se fait? Comment ça, non, genre an a yiɗi wiide hay goto hay meeɗa waɗde classé an. Hay goto. Min wawi wonde. Non, mais ça c'est impossible en fait. Yo, mi explique ma. Dernier titre am boîte vocale. Ko wadde expliqué, wadde résumé. Comme genre, woodi toññoɓe. Mi yofti. Mais wona en ala ɗon. Walla goɗɗum e goɗɗum ala ɗon. Ko simplement comme genre, hollide ɓe boîte vocale ɓe mbippi, kono ɓe keɓani. Mais ɗum e problème? Non, non, ala problème. Kamɓe mbippima an a jaabi. Lol ci game bi la. Manam entre an o et les artistes, hol problème mo jogui ɗon, tu vois. Mais mi wiyani genre, vie privée ou autre. Mais entre toi et les artistes, problème mo jogui ɗon. An déjà ɓe mbaɗi, ɓe mbippima, a jaabima. A jaabay? A jaabima kay? Min somi jaabima ɓe mayat, wallahi. A jaabima? Non, boîte vocale. Le mot boîte vocale haali hoore mum. Boîte vocale kokki maɓɓe. Boîte vocale o ɗon, soɓe gaddi goɗɗum, mi hokkaɓe appel direct, nofuru e nofuru. Ɓe nana. An joni somi faami ka jawɗo ko dokkuɗaɓe ko mbiɗa ko boîte vocale, a suwa wadde appel direct. Oui, ok, on fera bien. Sinon, cameraman, jelma, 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 jelma. On jiiɗi eɗe paɗe baɗ nice. Jelma, jelma. Nanganam ɗo. Parce que on jii hannde komi manam, komi vrai hip hopeuse. Voilà, voilà. Là, je suis habillée par Kawbi Shop, ɗo to Wourossogui, plus précisément ɗo to marché, voilà, derrière le marché. On jii. Voilà. Hannde ko ala kaara hannde, ko mbela ɓe mbaɗem, tu vois. Kaw hannde ko boni kam hannde, vous voyez. Machallah. E de passage mi wiya mo, voilà, ngare ɗo, fof nen ɗo, fof ko ɗo woni. Sa ari ɗo no, o bonnata ha bona, mi wima o ñantuma ha yooɗa. Ayi, hannde mbawi wadde briller. Ayi, vous voyez. Hannde komi kaana hannde vrai américain. Jaran ko jaaha Amérique, Europe, kecce ɓole. La kala to ngarɗon ɗo, on keɓan fof. Voilà, fof nen ɗo, machallah. Voilà. C'est juste un passage, au fait. Numéro 1, ma waɗ ɗumen e écran he, en barre, voilà. Après, on va revenir sur notre question. An, Arthur an, holɗo, comment dirais-je, qui est le rappeur le plus nul ɗo to diwan, au fait, e Fouta he, yeah. Ah, rappeur le plus nul ɗo e falnde nde, selon min. Wax dëgg Yàlla, mi yiyani de. An baba, an ele suusa wajiɓe de an. Non, sérieusement, a suusa an, en fait. Non, ko problème ma suusa. Wajiɓe ni, aɗa andi, an ɓuri andude woodi tan ngannduɗaa, rappeur mo ngannduɗaa, voilà. Yo Allah faabo. Mais an ko woni a suusa? Walla ko minen kulla? Mi dilli mama. Non, mais haala, en fait, jagaɗo caméra kala. Non, pour l'instant kam, mi yiyani ɗo rappeur baɗɗo faible quoi. Mais kam, mi haalanaɓe, à part mino, mi yiyani ɗo goɗɗo quoi. Ɗum tan mbawmi wiide. Non, mais an, min mbiyami ka suusaɓe. A suusaɓe. Gayan, o suusa wonde, franchement, e suusa. Parce que na ɗum kay haala, mbaɗa ɗum ɗo goto. Parce que an a wi ɓe mbippima, a jabtimaɓe. Mais forcément, woodi baɗɗo nul. Baɗɗo nul de. Vraiment, mi yiyani mabɓe baɗɗo nul, ɓe nan liggo liggey baɗɗo nice. E ɓe nan liggo liggey baɗɗo nice, mais min nan mbimi, min à part mino, mi yiyani goɗɗo. Eyyi, 50 Cent waɗen ka haali, mbiɗa awon le meilleur, ko fo reste fof ko nul. Ah. Non, ɗum ko an wi noon, wona min. Min mi yiyani woto nanam an haali. Non, an wi noon, wona min de. Non, min mi haalani. Mbiɗa awon le meilleur, le best, heddiɓe fof kañum ko. Wa, min ko hooram o gandimi de, mi anda ko goɗɗo o. Ah, suɓi hoore ma? Yo. Est-ce que nul? Joni jiɗa mi suɓo goɗɗo mi acca hooram. Ay, wadde a jaɓi wonde question. Non, min si le meilleur, mi anda woɓɓe ɓe. Manam, t'es le meilleur, le reste ko ɓe nul. Non, mi haalani ɗum noon, ɗum an haali ɗum. An haali. Non, min mi haalani ɗum noon. Bon, on verra bien, moƴƴi wadde. Ok, joni, e gartani, genre, manam, hol gonɗo meilleur ma artiste, les cinq meilleurs artistes? Les cinq meilleurs artistes ɗo e Fouta, walla e Sénégal ɗo, ɗo e Fouta ɗo en. So mbaɗa hokkanno comme genre, top ko ɗum? Les cinq meilleurs artistes. Les cinq meilleurs artistes. Les cinq meilleurs artistes, min somo hokkanno top 5, hokkanno ɗum ko My Boy, My G, Zelle. E ko jeune joguiɗo talent. Quatrième o, mi hokka ɗum sama benn boy Yanis from New Game, jeyaɗo e Moderne. Les trois nak ko mino, Archer, mi yiyani ɗo goɗɗo, e. Ok, bro. Joni an, holko yimɓe mbawi fadde ma, des projets en cours, la suite, des tournées, e nder Fouta walla partout, au fait? Holko yimɓe mbawi fadde ma exactement, actuellement ni? Ye, no gayi haar rek, yoɓe pat, min nane projet, yo, min nane projet, te min nane liggey oɗon, ye, min nane liggey oɗon, yo gayi mbaɗ patienté seeɗa. D'ici quelques mois, on jiyat projet baɗɗo dope, baɗɗo lourd, ɗo e Fouta he, inchallah. Ok, d'accord. A waɗi souligné mbiɗa un projet qui est en cours. Quel genre de projet mo yimɓe mbawi fadde? Ah, mi yiɗano haalde ɗum, mais franchement, mi haalat. O instant ni, eɗen gone projet de EP, EP de trois sons, fo waɗa kale toon Dakar, to Will Studio, toon to Ouakam. Yeah, avec trois titres, avec une clip. Waɗande yaggotul quoi, joni, inchallah. D'accord. Mais pourquoi le choix? Ummaade mo ɗo Fouta, faade Dakar, pour wadde to projet. Est-ce que ɗo henna, studio gonɗi ngoni ko jonanima, walla ko liggey o woni mo yarani noon? Ok, mi faami e question ma. E mi wiyani comme genre wonɓe ɗo ɓe, ɓe ngala compétence oɗon. C'est juste que min ko Dakar gonnomi. E mi jooɗi toon ha saha goto, après jaami studio, Ngonmi toon, liggiimi toon, ko pertami temps o, mbaɗmi ɗum toon gootol quoi. Mais wonaa hay dara, wonaa ɓe mbaawaa hay dara. Eeyi, ko ɗum ɗoon tan. Ok, c'est bien. Alors, gars yi, on nani. Il a son projet en cours, inchallah. Mbaɗe escorté sur ses pages, ses plateformes et tout. Arceur officiel. Voilà, caggal ɗum ɗon, comme d'habitude, hein, mbaɗa mi freestyle gooto, après mbaɗa taggoto. Tawi aussi woodi ngannduɗaa ko ɗum waɗde ma questionné, mi yejjiti, tu vois, nettiman. Après, voilà. Mo ngulnaɗo haa wula jaw. Eey, yow suus, woppuɓe ngara, mbiɗa waɗa rap, eɓe ñima nday yela, mbiɗa laka pulaar, laka lingala, TikTok kese, faju ndey dara, mi hokkuɓe temps, eɓe ñima koɓe mbela, 4x4, ñoom ñëpp toog 16, mo jaarumo fak xam naa luy droit, a won acteur, min ndimi ndey filmo, Adama he, maa la gën a dee, capitaine équipe, ñu kastan ndey, ko tub blow, sof nga trop, motu projet ma jogiɗa ko frot, fok blow men bu yoru ndey trok, mi haalnima mbiɗa jaɓaani, mbiɗa waawi fiidema taw en kaɓaani, asmaan ƴiwna taw toɓaani, nenɗen hula taw dogaani, asmaan e dow am mi yiyaani giijam, piyowo 10 ko haaldate gooto, hulaani hay gooto bo kolim ko gooto, wi yo ɓe ndentu ɓe ñingami, bittis carrière ma nane junngam, huros ko kapital rap, jedduɗo ɗum fof yo naam ɗum baamum. Bege, bege, mi weltiima, mi weltiima no feewi, mi weltiima e invitation, vraiment j'ai apprécié e liggey mon. Mi wi gayɗi yo pad, yo pad, d'ici quelques mois, on aura un projet, projet baɗɗo lourd, eyyi, weeɓata gayen, weeɓata. Ok, big up, jarama. Ok, jaajëf, merci beaucoup. Salminaama, voilà, merci. Banndiraaɓe, l'émission tire à sa fin, voilà. Comme d'habitude, hein, no mbiɗen mon ni, restez connectés sur nos pages, partout, TikTok, YouTube, Rap Pulaar Innovation. Voilà, derrière moi, il y a Wadji Bile, mon cameraman, voilà. Kaobi, Didier Sous, Baba Gale, tu vois, c'est mon cameraman, mon technicien, mon réalisateur. Voilà, machallah. Big up. N'oubliez pas d'abonner sur nos pages YouTube. Pelengel. Na dem rek. Big up.